hande e jango ɗo wara jaɓɓutugo ma fodde ko hande e jango jaɓɓite. E min ɗo mari haaje andugo wasilaji maɗa ngam aɗon nder ɓiɓɓe rewɓe marɓe ɓerɗe worɓe ɓe min mbiyata mini. E min andi a waɗi lesɗe ɗuɗɗe, e lesɗe noyi a waɗi daga ko a fuɗɗi wurtugo nder hitande ndeere a fuɗɗi wurtugo leddi Cameroon? komi wiyete kamen kam mi wurti Cameroon faɓɓi, mi artiri Cameroon, mi wurti Cameroon, mi fuɗɗiri Sudan, après mi jooɗi Liban, après mi hotino Dubai, to haɗaka mi ɗon no yaha lesɗe mi jooɗi Kuwait fu seɗɗa, amma jotta kam ha Paris mi woni. Naam. E ha jole lesɗe ɗe a limti ɗo, e jisle jole majum e waɗama jutiray bana jone ma nde a jooɗi ha Paris, e ko waɗi ɗum? wato Abdourahmane ha mi jooɗi ha Liban ɗo mi ɗon no huwa, amma ayi duniya kana ha goɗɗo ɓuri jooɗugo. Allah muyi tan mi jooɗan Paris ɗo mi faɓɓa totton on Allah muyi ha min bo mi heɓi mi waɗi mi dañi mi waɗi zuriya am totton ha Paris may on. To andi leddi janandi ka ko toye goɗɗo wiyatama ɗo jooɗa bana ha muɗum, alhamdulillahi, amma ko ɓurata ka a jooɗa ha ɓe andama on nonnon. Naam. E nenne na ta'ugo ma wolde e hande noy sonotiral moɗon be lesdi janandi? En andi saɗirma ka ɗon. saɗirma ɗon alhamdulillahi, to goɗɗo ɗo andi ko huwata ni nonnon. ayi leddi janandi mi jooɗi ha Liban bo mi wala ɓe andino yam bana Dubai en ɗo mi ɗuɗayno himɓe ɓe andi yam ton, amma ha Paris ɓe andi yam jur. To ayi ɓe wiyata konneku bo ha ɓe ɓuri andugo ma totton on watta. min ɗo habda jawmirawo vallana min bo, ngam ɓi adama ka wala ko yetti waɗugo goɗɗo sei ko jawmirawo muyi. Naam. nonnon min ɗo wiya ko Allah watta. nenne ñande a jippi ha hotel himɓeji jurɓe wara yillama ha wato jaɓɓoɓe ha hotel ɗo ƴama ɓe wiyo ye likkatema ɗum a ministre je feere kamɓe ka waɗi ɓe ko bana ministre Khadija on no wari jippori hotel, wato o holli a ɗuuɗa himɓejo. min giɗi andugo e ɗumejum woni himma maɗa ha marugo himɓe ɓe a mari ɓawo maɗo? alhamdulillahi min kam himɓe ɓe mi mawnidi on, ɓe wala bo mo mi sanjinta min kano Allah tagiyam ɗo nonnon on. heɓugo ɓiɓɓe adama na risque on, alhamdulillahi be majum on miɗo turna ɓiɓɓe adama may on min ka. ɗume mi wala jawdi, amma alhamdulillahi miɗo mari connaissance, miɗo mari andagal be ɓiɓɓe adama en, kanjum on mangol. Naam. E nenne fodde ko a jaɓɓita hande e janggo, e ɗumejum a wiyata hande laaroɓe ma ha DBS hande ɓe waɗanɗo en wasila DBS en ɗo wolwa hande be fulfulde? mi wiya wallahi Allah vallu en, enen bo en heɓi en waɗi hunde gonga. Allah vallu en ha ko toye gonɗen, Allah tabbutuno amin bo moɓre may nde tokkitina. amma to Allah muyi minen ba min waɗan mobral fulɓe ha Belgique, to Allah muyi min yiɗi min invita mon. Naam, minin himɓe DBS mi tammi Alaji Baba Amadou ɗan pullo ɗo nana o accanana min wasila min wara. a wi Alaji Baba min usimo min yettimo o tokkitina ko watta ɗo, jawmirawo vallumo. e de hande andi tiɓɓe ma ha hande darogal amin, e kamɓe bo ko mbiyataɓe? kamɓe bo mi wiya ɓe ɓesda davantage largo e ɓe sensibilisa bo yimɓe gara ndara TBS. Naam. waɗi Alaji min gettima Allah fondene sawa. Barakallahu. Oui, mon mari est Peul. Il s'appelle Bokarba. Bokarba. Oui. On peut lui dire Adja? Adjarama. Ok, Adjarama. Ok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.